Baabu 104. Tammugal ngal no yewta en al aklu fii ñaamugol mimma yalihi ko hikki on tigi kon. Wa wa'zi e waajagol neɗɗo on. Wa ta'dibihi e ne'ugol mo. E ne'ugol man yusi'u on bonnoowo ukluhu ñaamugol mum, no ñaama no joggini, no ñaama no kolkalta gite, no ñaama no caññoo, no ñaama no jiiɓa ñiiri ndin, waajagol oo ɗoo bonɗo ñaamugol. An Amri bun Abi Salamata radiyallahu anhu qala, wi, kuntu mi laatino gulaman ko mi paykun fi hijri rasulillahi ka nder chambre Nelaaɗo. Wa kanat laati yadi junngo an ngon tatisu hingo yiltondira fi sahfa e nder pileeti on fof. Fa qala li rasulullah sallam, Nelaaɗo maakani lan paykun naani ñaamirte. Ya gulam, ko yo paykun, sammillaha, wi bismillahi ta'ala, si ñaama. Wa kul bi yaminika, ñaamir junngo ma ñaamo ngon. Wa kul, ñaamu, mimma yalika, ko hikki ma kon. Nani, ta nokku sengo goɗɗo. Muttafaqun alayh. Ɓe firande, qawluhu, wi'ugol makko tatisu. Junngo ngon hino yiltondira, bi kasri ta'i, sabu ko ta on waɗa kon ɓoccal ley. Ya, wa ba'da, ino ɓaawo makko, ya on musannatun, ya waɗaaɗo toɓɓe ɗiɗi, min tahti ley, maanaam tataharrak. Junngo ngo hino yiltondira, wa tamtaddu, hingo fonto, ila nawahi safaha, e seraaji pileeti on fof. Wa an Salamata bun al-Akwa radiyallahu anhu, anna rajulan, no gorko goo, akala, o ñaamno inda rasulillahi, ka Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam, o ñaamiri bi simali nano makko ngon. Fa qala, Nelaaɗo maaki, kul, ñaamir bi yaminika, ñaamo ma ngon, goɗɗo ñaamirta nano. Qala, ino lahsati ko mi wata woni, min mi wawta ɗum. Ɗen anndi buy hiɗa yiltana ɓe, waajo ɓe, haɗa ɓe ɗum, ɓe jaabo ma sifa ɗum. Wona huɗugol dey, kono qala, Nelaaɗo kadi jaabi mo, la stata'ta, awa a wawata. Ɓa wi a wawata, a wawata. Ma mana o haɗano mo e ñaamirgol nano ngo, ñaamo ngo, illal kibru, sona to mawnitinaade. Ila ka nden Nelaaɗo haɗi mo ɗon, o sali. Nelaaɗo jokkintini ndi kuddi ɗo. Ma ɗum ngol konngol ɗo, fama rafa'aha, o wawano ɓantude junngo makko ngo ila fihi, haa ka hunduko makko aduna. Haa o maayi, tawi o wawata o ɓantude ka hunduko. Ko kanko wi o wawata. Rawahu Muslim. Wallahu a'la wa a'lam.